du suudu entrée sortie o gasi ɗo ka sali ɗo ni eyyi ɗum tagi kay an merrama ɗo ɗum tagi no fowema affaire de mette merci ɗum tagi jiwi accuma o lay ko welma e si hannde an ka bonɗo an pas d'intimité ɗum ɗo ko gonduɗa kala fo tan nde yetti nofru Jalika kanko yummakko ene jarniɓe ɗo ene yaade har hay goto anda eɓe jiloyo no ɓe bonniri ɗum noon hade nden so Allah jaaɓi mi ummo fewnuma ha peewa taw haydara ala ko neɗɗo wawema kono an haɗa miijo janggo ni mbaɗanɗa nden tan miijotonɗa Jalika jaaki janggo s'il te plaît hor suftur ɗum ɗon e ɗum yawti a faami ko jiɗ non won woni e ɓerdama heewi il faut jiidiren tan mbawa ɗum famde yow Jibril wa haala hewka an sohli kam hande ɗo ɗo konni tawa kam ɗon ok merci Jalika Jalika Jalika